Assalamu alaikum. La jeunesse on calminama. Ɗum ɗo ko namdal gotal ngal Imam Gueye addunoɗo kanko gadduɗo ngal o ndew addata ngal mi anda o wawano ngal jabade o yinno lamdo so yimɓe jaabima o faama walla mo anduno Allah andi. Kono guinden woni duuɓi 3 ha to 4 mi namnima yimɓe kewɓe kono mi ronki dañde jabade jaabiɗo ngal. Donc hande mi waɗa hen vidéo mi totta on keɗoɗon namdal. So on paami ko namdal ngal yata e mum walla on mbawi ngal jabade beela Allah mbaɗon kam e oɗo message e oɗo numéro message daga mi anda holko jabugol ngol firti. Koye groupe WhatsApp min gonno miɗen jewta goto kala ne adda question ngaji woɓɓe nafirta. Kanko question makko o wi ko joom galle wonno e debbo mum nde ɓe gondi hay ko dewgal ɓe gondi ko juuti duuɓi 5 6 7 exemple ha duuɓi 10 Allah waɗi ɓe ɓesnani ɓe keɓani sukaɓe. Joni noon ɓe yambi koye gorko hen o wona ɓesnowo, ɓe yambi koye debbo he o wona ɓesnowo Allah andi. Yeehi noon ha dewgal mabɓe juuti ɓesgu arani joni noon Allah waɗi goto kala wi yo yaafo goɗɗo o ɓe jahodira ɗam cergal ari ɓe certi nde ɓe certi gorko o resi debbo goɗɗo wonde makko dañi sukaɓe dañi ɓiɗɗo. Debbo ne Allah waɗi gorko goɗɗo resi mo ɓe dañdi ɓiɗɗo jooɗi ha ñalngu Allah waɗi kamɓe ɗiɗo ɓe kawri gorko desnoɗo mo e on debbo desanoɗo seera kamɓe ɗiɗo ɓe kawri nde ɓe calmodiri o wimo an kam hono woori mbaɗa selli o wimo selli en mbayri yindel o wi ko gonga. Debbo yi joni waɗi gorko goɗɗo desɗo kam mi wonatani ɗo o wi a resama o wi mbaɗa Allah waɗi a dañi toon ɓesgu o wi wallahi mi dañi toon ɓiɗɗo de o wimo aha ko hunde hawnide koye o wimo anne a resi o wimo mi resi Allah waɗi minne mi dañi ɓiɗɗo. Debbo o wimo a dañi ɓiɗɗo o wi gorko o wimo anne a dañi ɓiɗɗo o wi o wi est ce que o wi holko wawi kam hollude ko kalɗa ko gonga. Gorko o wi holko wawi ham hollude ko kalɗa ko gonga dañi ɓiɗɗo. Debbo o yaltini en ɗum ñoƴƴi keddam yalti o wi debbo muslinowo kam no weeɓi heɓtinde saabu sa ñoƴƴi endu mum tan keddam yalti. Debbo mo muslinani noon a wawi yaltin keddam e ɓendu makko. Nde gorko o laari miiji wi a ko gonga nden a dañi ɓiɗɗo. Debbo o heɓɓiti wimo ande mbiɗa a dañi ɓiɗɗo wimo mi dañi ɓiɗɗo o wi anne hol preuve mo mbawɗa kam hollude a dañi ɓiɗɗo te mi yiyani ɓiɗɗo. Gorko heddi e larde hoore mum joni noon ɓay o lamdima debbo o preuve debbo o yaltini kankone o lamdama preuve kono o ronki yaltinde. Joni noon onon bandiraɓe heɗotoɓe kaɗo haala miijo ɗe ko jagui ko on joom hen hakkillaji walla tawi on nanino ɗum ɗo wona ɗo hande walla tawi on gandino ko ɗum wawi jabade walla hay lamdode yimɓeɓe gonduɗon so on paamani so on paami ballodiren hen en pamminen heddiɓe ko na heewi waɓe no amam ɓen cuwa andu ko ɗum jaabi ha joni saabu garnoɗo hen artani hen mi nani ɗum ɗo wona ɗon ne kono ha joni no hori laaɓa. Onon noon so tawi oɗon mbawi jabade binde ɗum e commentaire walla mbaɗon message e o numéro WhatsApp. So mi heeɓi message o mi andi ko jaabiɗa ko so tawi ko noon mami artuɗo mi arta hen ha kala mo anda no anda. Ko dental ko yewtere ko ɓeydodirgol hakkillaji ko wallodirgol enen julɓe fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.